On hi'i Laminatu ka? Oɗo ko kanko ni ne? Laminatu mo mon. Oɗo kadi non? Nga ko Madinatu non. Ko Madinatu ni ne? Ko ɓernde mo waalike. Hannde on ɗaanoto lef. En jarni on, mi weltanike on vraiment ko tawata hiɗon tambiti mojobere nden assistance humanitaire d'urgence e baŋŋeeji ɗin fow. Fii ko fewti golleeji kala ko memmina tawata vraiment jama o wattanora hiide e muɗum, tambito haa newo. Haray alhamdulillah rabbil alamina, haray on annditi ɓee ɗo, Nenan Husay. Haray ko Nenan Husay tawnoɗen ka quartier Kurula, tawata kaka yaasi ɓe woni ñallude, kaka yaasi ɓe woni waalude, ɓe alaa nafaade, ɓe yarata, hari ɓe waɗi grève de la faim. Ɗum non ko sabu honɗum? Ɓe wi'i men ko sabu geɗalɓe maɓɓe ɗiɗo, sonnaaɓe, tawata ɓe majjondiri e ɓen, ɓe alaa humpondirde, waɗi ko neeɓi. Haray wattunorɗen hiile e muraan ɗum, yewtude e maɓɓe, ɓe sifani en ɗum fow. Holluɗen jamaa on wonde ɓe no wondi e nde annde. Alhamdulillah rabbil alamina, vidéo men on ça porté fruit. Haray ɓen geɗalɓe ɗiɗo wonanooɓe yewteede fii muɗum, Madinatu e Laminatu, ɓe wonnoo wullirde tuma kala, hiɓe faalaa, hiɓe hatonjini e maɓɓe, ɓe woni ko humpondiraa e muɗum, haa woni ɓe fuu maɓɓe ɓe hewti. Hannde hiɗe wondi e maɓɓe ɗo, ɓe ɗiɗo kala. Haray ko Madinatu ni. No faamirɗon ni, e yewtii fii makko tuma kala, hari biro yewtay fii Madinatu, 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 haa jooni, jamaa on fow anndi innde Madinatu, hay so tawi ɓe yi'aano mo. Haray oo ɗoo ko Laminatu. Ko foti e ko weli hannde woni ɗoo, no seedi e hecci hanki haa e hanki. Haray kamɓe tigi Nenan Husay, haray tigi tigi on hi'i Laminatu ka? Oɗo ko kanko ni ne? Laminatu mo mon. Oɗo kadi non? Nga ko Madinatu non. Ko Madinatu ni ne? Ko oɗo ino non, ko oɗo woni ɗo nde maayi wattinaama. Kono tigi tigi on, ina haqiiqa hari. Ɗum tawi ka wonaa goonga. Ah oui, ah oui. Ɓaawo on hi'i mo tigi tigi on, ko honɗum arno e mooɗon? Mi ŋalɗo toon. On ŋalɗi. Watti ɗon honɗum kadi? Mi weltani Allah, mi weltani on. Mi welti ɗon moƴƴa. Onon tambitiiɓe haa tawi himi waawi yiwde, mi anndi wonaa goonga, on jogana kanko maayi. Nani ɓiɗɗo ma no soka e nokkuure no joga. Wonaa ko moƴƴi, wonaa waɗeede. Tawi ka joom hakke, a waawataa jooɗaade haa annda on ɗon ko honno woni. Hay so tawi wonaa haqiiqa. Hay si wonaa goonga. On ɗon an a tefay haa annda ko goonga o, ma wonaa goonga. Henani on non ɗum ɗon fof ko haala tun hari. Haa jooni henani lan. Ɓernde mo waalike. Jooni ɗon ɓernde nde waalike. Hannde on ɗaanoto lef. Moose. Barke Allah e barke jumooɗo. Barke Allah e barke jumooɗo. Miɗo weltani Allah, weltani on. Torki Allah, yo Allah okku on ɓantal. Naam, Allahumma amiin. Wurna on faɗi, waɗna on du'a e barke. Allahumma amiin. Jalla Allah bal. Amiin. Danda masiibo ayɓe. Amiin. Allah uttan on arsikaaji. Allahumma amiin. Nammina nafa ɓeynguure mon nde. Allahumma amiin. Danda masiibo ayɓe ɓe. Allahumma amiin. Awa, Madinatu e Laminatu, hari min ɗo personnellement mbiɗo feli on. Parce que mo heɓi neene, Allah no acci ɓe. Takko onti, haray ko onti tambito ɓe. No ɓe wayi wo, no ɓe wayi, no ɓe sifori wo, no ɓe fewndori wo. Fow wona takko maɓɓe, tambitoɗaa ɓe, ittiri wo no waawirɗaa. Har nde woodi, no woodi woɓɓe tawata yumma maɓɓe feƴƴinino. Haray ɓe wondi e ngon suno. Haray marɓe ɓen yumma ni ni, yo ɓe etote ɗin fow, ɓe ɗaɓɓa, ɓe dooma barki e ley koyɗe maɓɓe. Haray ka ɓe woni ɗo, hannde hannde wonaa yon tewtoɓe. Si tawi ɓe satti fii, si tawi hiɓe metti fii, si tawi cellal heewaa e ɓanndu, cellal heewaa e hoore, e hakkil, haray onon ko yo ndaar, wota on hiw ɗum ɗon fow, ndaare ko yumma mon ni. Tambitorɗon ɓe itti wo no waawirɗon. Nani? Haray ɗum ɗo, ko onon mari golle. Ɗo mari golle sattuɗe. Kono noon ko golle kadi hoyɗe. Parce que kala ko waɗanɗon ɓe ɗo, ko baraaji woodani on. Hara wonaa yon accitirɓe e hoore maɓɓe. Haray tippude ɗum tigi tigi on, menen ɗo ko men ɓurtata wattude e maɓɓe ko sookeeje mooɗon. Si wattike ɗon non, toroɗen jamaa moƴƴa fonndo en marɓe feere e baŋŋeeji ɗin fow, yo ɓe wallito en fii ɓe neeniraaɓe meɗen ɗo. Parce que hannde hannde wonaa ko woni e fayda woodi. E nguure si tawi goɗɗo wallitaaki ko karahan, e haray kadi cellal ngal wonaa ko tabiti moƴƴa, haray ɗum ɗon fow tigi tigi on, hiɗen tori jamaa moƴƴa fonndo en fow. Ɓay Allah waɗi ɓee ɗo yi'aama, ɓe arti haa ɓe hewti. Ɗum ɗo accintini neene men ɗo, waalagol ka yaasi, haray vraiment onon kadi ko e wakkilo ɗum ɗon nani. Wakkilo, so Allah jaɓi. Wakkilo ɗon ɗum. Maɓɓe, on tigi mi woni woni e dogude fii mum. Naam. Oɗo kadi ko fii lekki makko o yahuno fii mum. Kono ɓaa woni noddindiraama, min fof min fottiti. Alhamdulillahi, ko fii lekki mi yahno, mi henndaaki. Naam. E maanaa ko accuɗon ɓe, ko ɗo accuɗon ɓe, yawɗon fii? Ɗo min acci ɓe fii lekki. Fii yahugol ɗaɓɓana ɓe lekki? Ɗaɓɓana ɓe lekki. Arta? Min ari, min tawi ɓe yalti. D'accord. Ko noon woni de. Awa, haray ko ɓurtugol ɗo wakkilagol nani fii maɓɓe. Madinatu. Haray onon kay ko ɓurtugol wakkilagol wano jaajo ma holliri ɗo ni. Haray ko biro meɗen ni en fof meɗen. Haray hannde hannde ko ɓe suti ɗon. Kala ko heɓuɗon hannde hannde, haray ko sabu ɓe. Haray wonaa yon accirɓe ni. Hiɓe satti fiigoy, hiɓe metti fiigoy, e kala ko faalte ɗon onon yo wonir nano, kamɓe ɓe hiira e ñaamo, kono ɗum fof onon wota sattu e mooɗon. Kala ko tawɗon fewndon saa'i ɗon ɓe seytini faamondiraaɗo hakkunde mooɗon e maɓɓe, ko karan onon jippitoɗon haa ɓernde maɓɓe nden rippo, ndaaron no wondiron e maɓɓe. Haray ko ɗum waɗi si tawi mi wi'i, haray hiɗon felni fota. Kala ka wonirɗon hannde hannde, haray ko yon annduto fii ɓe. Noddon ɓe, neldon ɓe, aron tefon fii maɓɓe, looton, ñamminon, kala ko heɓi wo, aron addon haa e maɓɓe. Haray ko ɗum ɓurtata wallinde ɓe ɓernde maɓɓe kamɓe kadi, nani? Haray ko ɗum min waawata ɓeytande on, fii ko fewti biro meɗen ɗo. C'est la joie aujourd'hui. Haray mi weltike fota. Jarama albarka, Allah okku baraaji ɗi. Amin. Fanta fii mojobere nde. Allahumma amin. Ala yeeso. Amin. Toli faabo e ballal nafayngal. Awa. Jarama albarka, Allah okku baraaji ɗi. Barka boy nani. Merci infiniment, cher partenaire. Haray mi ɓurti wattude ɓeeɗo e sooke mooɗon. Ɓeynguure nden fof, haray haa hewti e neene meɗen ɗo, Neena Musay. Fii yo wallito ɓe e bannge ɗen fof, parce que ka famille ga, min humpitike qu'elle a un problème mental. Haray ɗum ɗon ko en wattan hiili, ndaaren, parce que e wii ɓeynguure nden, si yaltugol ngol ari e maɓɓe, ɓe yaltay tun, hay si tawi huunde waɗa hakkunde maɓɓe e ɓeynguure nden ga. Haray en partie, ɗum ko problème psychique woni on maɗon kadi. Haray on tini no ɓe wonno non hollirde fii Madinatu ɗo, feƴƴini, ɓe yehi haa ɓe yi'i ko wattina, ko surra. Donc ɗum fof hinaa nii tun goɗɗo yewtirta ɗum. Hannde hannde kamɓe tigi ɓe tini ɗo ɓiɓɓe maɓɓe fof ɓe wuuri, ɓe selli. Alhamdulillahi rabbil alamina. Haray sago amen noon kadi, ko yo on jaɓu faamondireede ka ɓeynguure. Faamondirde. Hara wonaa yo on immo tun fii yaadu ndun si arii e mon. Hara on waynotaako goɗɗo, yalta yahon ka faalaɗon. Yaltirtaani tun hara na waynondira. Hara on faamondira e ɓeynguure nden si yahon. On jaɓi ɗum ɗon kadi? On jaɓi ɗum. Hara wonaa ñande goo kadi, yo ɓe noddu men ka saare ɗo. Ɓen na, assistance humanitaire d'urgence, are ɗo, yummiraaɓe goo kadi, min hi'i no waali, nokkel kaari, nokkel kaari, nokkel kaari, mi ara men tawa ko onon. On yiɗataa ɗum ɗo, so mi inni on mi waɗataa hoore am. D'accord. Ɗum ɗon on fodii men? Ɗon mi fodii on ɗum ɗo, on yiɗataa ɗum ɗon. D'accord. Si ɓe jaɓii men nanondiri, hooto ka moodi mum, on jaɓii hootude ka moodi mum, jooɗoyo ton. Alhamdulillahi rabbil alamina. Si jaɓaali, hannde wonaa boobooɓe ni. Mi bañoto wowleede, bonneede innde, ayɓe an jalanmi, mi muññoda e ɗum ɗon haa ñande Allah itti. Mi sela wona ka woni. D'accord. Ɓuttinon ɓernde mon. Si Allah lan, hay si ɓernde nden ɓuttataa. Mais jooni mi ɗibbondira e mum ka woniri ɗon. Alhamdulillah rabbil alamin. Awa, ɗum gasi jooni. Na hay fa ɓay ko fii ɗum ɗon tan nanni de. Exactement. Awa, Allah jaaraama. Jooni meɗen neldude on ɗo nafoore ɓay min anndi tigi tigi on ko kiikiiɗe arduɗon. On mo kala moɗon iwri ka iwri o. Madinatu, pileto no ɗo. Addani ɗo biro en. Ko biro en woni ga de. Biro. No tanjini haray on accuno ɗo pileeti o ka. Nafo ɗon, nafo. Ɓay on ardi ɗo hella ñalawma. Eyi, mo kala mo iwri ɗo hella kiikiiɗe. Woni ɗon ɗo. On jaaraama, albarka. Allah woni ko jiidaɗo du'a e barka. Allahumma amin. Awa, ɓaawo Madinatu hetta. Miliyaaji, miliyaaji. Awa. Allah ɓantu fii mo. Awa, amin. C'est les deux filles de notre maman Nene Houssaye. Nene Houssaye, ɓante seeɗa, mooson, weltoɗon. Voilà. Oh là là, c'est